Bandiraabē mi wi on wadde onon jogiiɓe leñol ngol onon alɗuɓe leñol ngol on mahi jumaaji jamaaji e galleeji mbadde heen wadde téléji e radioji kaalen heen ɗemngal men kolliren heen seernaaɓe men naalankooɓe men e jaandiyankooɓe meeɗen ngurnen heen koɗki men donaaɗi men e gowaaɗi meeɗen ngannde kat ɗemɗe koko ñaamandirta ngannde kat cukalel haaloyta koko nannateno ngannde kat cukalel ñemboyta koko hollateno ede kala ko yiyetaake nanetaake ronetaake watti ndat majja maaya natta wadde jogiiɓe mballe min salade saanireede ɗemngal woto en gontu puccal e juggal yo Allah wurnungal ɗemngal nuska usta kala ettotoɗo saynude ngal yo Allah wurnungal ɗemngal usta nuska kala nanongal jeebiɗo ngal minen député ji gonɗi ɗi assemblée nationale nanoɓe pular de padi ballal mon monsieur le ministre ɗum jiɗnomi haalandema mi wiya Racine Talla wonde ko ɗum min jiɗi ko walla min o walla ɗemngal ngal je vous remercie